en puɗɗorima inde geno tagɗo en honni en hakkunde jeeri e waalo wi kañum tan yen ndew ɗum en juule nulaaɗo men korsuɗo nulaaɗo men mo jameɗe en juule kala sahaa en duunima jinnaɓe men ɓe jogotal men sababu no aduna en duunima jinnaɓe men e khalifaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duunima dendagal mayɓe e mayɓe julɓe kala mayɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna ɓe cellani ɓe yo Allah rokku ɗumen celle dumbaɓe ɓe yo Allah dumbit ɗumen en duunima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe guure men konɓe leyɗele men ene jiiɗi liggade ene jiiɗi jooɗade yo Allah newnan ɗumen no jooɗiri taw jonde fof cindi wonɓe ladde ɓene yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur nde won noon diaspora sofani sagataɓe ummiɓe galleji babiraɓe men ummiɓe leyɗele men ɓe hande ne tawe jangol ɓe hande ne tawe glace ene kaala kunuɗo ɗen jaltina curki ene jaaha glace ne sama men juuɗe ne waɗa e nder posuji ene ƴukki ɓene liggo wendoga ɓene liggo jamma musidɓe tedduɓe fof taw ko gam yidde riwtude basal yidde riwtude joote e nder galleji babiraɓe men e nder galleji men e nder leyɗele men yo Allah aynu yo Allah reen e golle payɗunɗe kadi ɗe mbatten nder guure men kala hitande e kala saaha saabu kala nde guite gojji ko onon noddete on mahi hôpital uji on mahi dispensaire uji on mahi école aji on mahi jumaji e jamaji on gaddi werlaji woni otoji on mbaɗi kuɓeje joɗɗe e gueɗe joɗɗe société ji guese alhamdulillah yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah uddit yo Allah dandone bon añɓe yo Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona onon dendagal joguiɗo toon liggey yo Allah wat barke liggey o ƴeewoɓe kayitaji e ɗaɓɓoɓe liggeyaji yo Allah newnan on kayitaji newnan on liggeyaji allahumma amina yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur sikki ala hono no kewɗen wadde kala alarba so arde buuɗal men yurmede ko fati e gurdam galleji no kewɗen wiide ni gurdam galleji ɗi dewle ɗe ko tillis capato ko toɓɓere udditinde ko neɗɗo wela fof ne wawi rewrude kadi ko roguere kaggaɗo ko to gueɗe ɗiggata yubbataki saabu sen ñalli rippude en mbaali haalde en gaynata caɗele gonɗe hen en gaynata haalde wasiyaji poɗɗen wasiyade hen nde wonnoon dewgal woni fof jiidugal koye dewgal yaltata asko koye dewgal yaltata sa nani tan eɗo wiya o ko babam o ko nenam o ko kawam o gandanɗa hoore maɗa ko denɗam fof koye dewle he yaltata musidɓe tedduɓe mbade kay koko rewi lawol ko belemma kadi koye dewgal dañete belemma dañeteɗo e dewgal so weeli wona noon an gorko wona an debbo an gorko so tawi a resi debbo mo jiɗɗa jiɗɗoma dewgal ma weeli Allah ne siidi ko aljanna e dowliral leydi eɗen gandi aljanna so aljanna haalama tan ko kattuki belamma ko ɗon belamma haaɗi aljanna so tawi tan aljanna haalama to laakara to ko récompense ɓurɗo mawnude récompense noon eɗen gandi ko caggande neɗɗo liggey gandanɗa hoore maɗa waɗe récompense jeenari julɗo ne jeenari mum ɓurɗo mawnude ko aljanna toon to gandanɗa hoore maɗa laakara so tawi wadde en mbi wonde gandanɗa dewgal so weeli ko aljanna e dowlaral leydi firti ko ala belamma garɗo dow dewgal so weeli so dewgal metti noon no jeyge woniri punition toon to laakara ni dewgal so metti ko non wonata punition e laral leydi ala fof ko ɓuuri hamnade neɗɗo donka yo dewgal ma few an gorko ndesa debbo mo jiɗɗa donka debbo yo yiɗe walla donka debbo yo wano yiɗirɗa ni donka famodirde joom suudu maɗa aɗa yiɗimo de kanko ɓuuranma wotere e guite maɗa aɗa yiɗimo horsinimo aɗa yiɗi wurde makko donka yo wano jiɗirɗa ni
donc yo few donc yo yindiri jinnaɓe ma si yo yindiri yo wawdiri jinnaɓe ma donc yo wawdiri e bandiraɓe ma rewɓe donc yo wawdiri e mawni en donc yo wawdiri e ɗi pesiraɓe makko woni ɓe o tawi e galle suddiɓe miñiraɓe ma walla suddiɓe mawɗiraɓe ma walla o jikku jiɗɗa ittudemo jikku hen donc taw ko jikku mo fewani walla ko jikku ma yiɗa daña debbo yahata kode weela artata kode weela haalata koko weela sa woppu en woppani sa wi ittanima min teyi on debbo aɗa yiɗimo sa renaki o hanɗinte walla ittuma e diine ma walla bonna neɗɗagal ma ha laaɓa mbiyata en nani en jiiɗi guite men worɓe ne resi rewɓe ɓe mbaɗata koko beela kaalata koko beela rewɓe saaha nugdata koye jinnaɓe mabɓe ƴettodira e jinnaɓe rewɓe saaha cippirta koye bandiraɓe makko ɓe rewɓe kono omo yiɗi cuddiɗo makko koram omo yiɗi debbo ɓurnimo rewɓe foof omo ronki yo debbo o wano yiɗiri ni omo nanggui hen ɓernde makko ne fasa de sa debbo mo jiɗɗa famdorade debbo mo jiɗɗa wurdude yahata koto weela yahata kode weela artata kode weela ñande fof ko joom suudu ma yiyama ga ñande fof ko joom suudu ma waɗi ni aɗa futtini guitan dara ne fasa ɓerde ma kono aɗa yiɗi debbo o en jiiɓen so ɓooyi neɗɗagal ma gasat ha laaɓa so ɓooyi ɓe bonna neɗɗagal ma ha laaɓa ka kilifa ka responsable ka neɗɗo jiɗaɗo ndesa debbo mo yiɗama debbo mo fasnakima an aɗa yiɗi ɗum jawdi ma fof waɗa e muɗum ene yaada ɓe fotani yaadude ene waɗa ko fotani wadde ene yiyata fotani yiyede sa renaki bonne neɗɗagal ma saabu holko debbo waɗata debbo ene yawi bonnu neɗɗagal neɗɗo gona khalifa mawɗo gona responsable mawɗo gona patron mawɗo gona homme d'affaires mawɗo gona politicien mawɗo dowluɗo gandaɗo joom suudu ma holko waɗata yimɓe mbiyata ɗum de kala to fewani to jiiyeɗa kala to moƴƴani to jiiyeɗa kala ko fewani ko mbaɗɗa kala ko fewani ko kalɗa wiyetake ko kaari wiyetata ala c'est ko joom suudu kaari ayi tawa joom galle ma ko respectaɗo joom galle ma ko teddinaɗo joom galle ma ko kormaɗo wiyete ko joom suudu kaari ala ɗum ko joom suudu directeur kaari ɗum ko joom suudu député kaari ɗum ko joom suudu ceerno kaari ayi hankkadi so renaki on debbo bonne neɗɗagal maɗa ɗum waɗi dañde debbo mo jiɗɗomo kormiɗoma ala ko ɓurɗum wadde fayida kono noon kadi debbo sa dañi gandanɗa hono aɗa joom galle jiɗɗoma kormiɗoma respectuɗoma teddinɗoma joom galle pinowo namdo ma so tawi a fini joom galle daaroma ne andi so tawi ka beltiɗo walla a weltaki joom galle gorko daaroma so tawi yi yeeso ma ne wayli ronko fewnitade yiɗi andude holko musma holko mettuma joom galle pinowo subaka kala nde fini subaka ne ƴeewa holko weltinanma holko weltintuma holko weltinta fittanuma joom galle gandanɗa hoore maɗa walla gorko pinowo kala subaka ene ƴeewa holko waɗata ha fittanuma welto holko foti waɗandema holko foti rentade gam andi mettinde fittanumaɗa joom galle ñamminowo ma joom galle jarnowo joom galle koltinowo joom galle mo hawnakima haydara so tawi an debbo a dañi dewgal bangal ni alhamdulillah rabbil alamina ɗum gone beelema Allah ne seedi anda anati aljanna gandata ɗum noon surtout gandata koye aljanna gonɗa holko noon aljanna wolmo neɗɗo no wona e aljanna walla nemaji Allah rokkat ma an tawa cikka nemaji ɗi cikka ko a waɗani hoore ma walla néglisade nemaji ɗi mbiya ɗum ko bolle puyɗe ay ñande Allah ittuma e ɗi nemaji nawma banggue goɗɗo ko nden nimsata ganda tigui tigui ndeke min koye nema gonnomi banggueji foof noon banggue debbo walla banggue gorko surtout worɓe daña debbo ko debbo gandanɗa teddinɗoma ko debbo pamanowoma ko debbo korsinɗoma ko debbo gandanɗa hoore maɗa kormiɗoma ko debbo jiɗɗo jinnaɓe maɗa jiɗɗo kala ko jiɗɗa belsinɗa on debbo jeyano yiɗirma ni jeyano woni jaam yamijo ni mbiya hankkadi aɗa yaɓɓa e makko a waɗa ko belɗa aɗa yahade belɗa aɗa ɗartane belɗa o muña haw natta wawde muñde o fina ñalawma goto o explose saabu eɗen gandi hay mbewa so tampini ngata hay mbewa ne ngata so tampini an ngatat
rewɓe ina sanji ɗi rewɓe tan gandanɗa hoore maɗa ɓe kalata ɓe mbatta haydara muñɓe ɓe kewani pirfiti rewɓe ɓe kewɗe wiide mbaalu Allah a yiiɓi hen rewɓe kala ñande meeɗi filñitade a rokkat a faytat ɗumen kadi kala ñande meeɗi gandanɗa ko mbaɗa ƴettude décision kala ñande gati hunde ala no mbawɗa wadde ha garta e mumen par ce que jomum muña ha ara niveau hankkadi muñal naati wawde haydara jomum explose te jomum explose ata nde tawata ko hankkadi andi ɗo ko ya pliri affaire haydara goɗɗum ala ko wawi waɗede kala façon muñal muñi kala ko fawno wadde waɗi joui carte mum fof ha laaɓi gati e ɗon to felliti yaade ala bawɗo nanggudemo tinno jooɗo an ngata a ronkat heɓtindemo sehilaɓe garata kaala jinnaɓe gara kaala fotɓe haalde fof haala o muñi hankkadi o heeɓi niveau omo andi plirien omo andi hankkadi ɓerde makko gasema ha laaɓi omo andi hankkadi hayso jooɗima ɗon ko punition wonantamo ɗon ko punition wonantama an par ce que ko gasɗoma ha laaɓi ko gasɗoma ha laaɓi on so yeehi hewani artude ayi an gorko noon on debbo mo négligeannoɗa on debbo mo mbiyanɗa ko huwere mo cikkanɗa ko ɓoccode mo cikkanɗa ala ko yiɗi mo cikkanɗa ala ko andi ay oto debbo gandanɗa hoore maɗa ɗurtannoɗomo guite walla oto debbo mo ɗurtannoɗa guite ene wanma des yeux doux ene haalama haala belka ene gandanɗa hoore maɗa e maɗma message uji belɗi ñande o tini oto yeehi gadduɗamo e galle maɗa ko ñande hen gandata jikku makko ko ñande hen tigui gandata jikku makko pular ne heewi wiide wonde jaɓɓal ñimtinangal firtata ɗum ko yolde jundi jaɓɓal ñimtinangal neɗɗo yeeɓi jaɓɓal wala jaɓɓal mum so yolde juuti tan changeat neɗɗo so holliri ko wona jikku mum so hunde juuti tan jikku o yaltat aduna juutiri balɗe tan juutiri tan ko ha gonga yalta ha gonga feeña ha yaware laaɓa mbiyan noon an gorko daña o debbo mo cikkannoɗa ɓuuri rewɓe foof holluma gandanɗa hoore maɗa ka meeɗa yiide ko mbiyannoɗa oto ko tamperannoɗa oto debbo nde oɗo debbo mo ganduɗa hande o tampinma nden tampere o holluma kala couleur aji ay oya debbo mo belsinɗa Allah rokkamo chance saabu kala mbaɗa heewi wiide neɗɗo kala ko jiiɗa aɗa yawa wol gonɗo caggal ma ɗamini ene fadi ha saama hocca holko jogotoɗa aɗa yawa an aɗa sikki aɗa néglige wallahi wol gonɗo caggal ma ene fadi ha saama hocca an oɗo debbo mo négligenoɗa yimɓe foof ne gandi yimɓe kangar ene jiiya ene teski ne gandi o ko debbo moƴƴo ne gandi o ko debbo kilifaɗo ne gandi o debbo ko debbo jibinowo barke mbiyamo ceeramo hande janggo e jaam ƴedde makko timma jiiya gorko goɗɗo ara ƴettamo resamo saabu on ko teskiɗomo ko gandude ko neɗɗo tigui woni ɗo ko gandude ko debbo mo cukalano woni ɗo o waɗa on debbo e condition ngaji moƴƴi o ñammina ɗum o yarna ɗum o holtina ɗum ha yimɓe foof jiiya on debbo ganduɗa mo fiɗɗito aɗa no wayata o wayata kono ganduɗa jawri no wiyete no gawri taw ko jabbani guesa jeeri jabbani tan hokki walla huuɗo tan hokka ha daara ha soyɗa ha daara yorte waɗa ñalawma goto bajjiri ganduɗa hoore ma uddina vanuji muɗum ndiyam toɓa ha heewa huuɗo ko balɗe ɗiɗi garta tawa huuɗo ko ne wontidi verte huuɗo ko ne wilti huuɗo ko gandanɗa homo ne vertiɗi ko noon way noon debbo o wayata debbo fiɗɗitto baadi makko yalta saabu eɗen gandi jaam eko wona jaam wona guutum fiɗɗito baadi makko yalta couleur makko yalta so tawi ko boɗejo o wonno boɗol makko yalta so tawi ko ɓalejo ɓalol makko yalta ɓandu makko yalta foof ha laaɓa ndewago makko yalta o watta ñantade ha yimɓe foof jiiɗomo foof anda tigui oɗo debbo ndeke hono mum ala oɗo ndeke wonno tan koye caɗele oɗo koye souffrance tan wonno ay an gorko mbatta lutudemo guite sa renaki ni hay gorko desuɗomo nanguira ɗum hankkadi ko gañoma mi haalano ɗo goɗe gotel gorko ani aduna fof ko ɓamtude joom suudu mum quel que soit ɓamtude joom suudu maɗa on mbimi ko heddoto ko peññina walla mbasa ko feññinde kono on a yitta ɗum jamais kala no jiiɗa ɗum a lutata ɗum guite ƴam ɓamtude joom suudu maɗa surtout joom suudu maɗa mo ceernoɗa par erreur mo belsinɗa ha ceerɗa goɗɗo ɓamtu ɗum saabu en ji ko jeyata saaha worɓe ne mbiya waɗanam ittam dande aɗa yiiɗi joom suudu ma ceera ɗum ndewa ceerde ha hakkude mon buujito il faut hankkadi reste heddo yimɓe ne mbaɗa fenade ko Allah yiiɗa nelaɗo Allah yiiɗa ene ƴeewa ittam dande wona ka nimsuɗo ete Allah newni en pop
gandanɗa hoore maɗa fof Allah newni en pour gandanɗa hoore maɗa wasde yettade kaɗa nimsa e dew e cergal Allah wi ko yen muñ Allah wonde koye muñɓe Allah wi so tawi joom suudu ma laawima muñanmo so tawi en kaali jamma ñalawma so joom suudu ma laawima walla joom galle ma kañum addi jeygue an addi ndiyam ñippa hen kono ko min ɓuurma fuyde a ɓuranimi bewde a ɓuranimi wonde ɓi galle mawɗo so yimɓe mbaddi noon aɗa mbawa wurdude heddo joom suudu ma ɓamte banggue goɗɗo aɗa yiiɗa restude ɗum aɗa yiiɗa fada saaha aɗa yiiya man fada ne rese banggue goɗɗo seere aɗa faadi mberede seere aɗa wamta ɗum won ni yettoɓe ko kalis waɗa waɗoɓe finance ne finance gandanɗa hoore maɗa gorko ar ɓamtanam kaali saaha ko sehilaɓe kaldata saabu enen jiiri guite men en jiwol sehil goto o finance ko debbo o finance ko gorko pilito yo ɓamtanmo joom suudu makko yo ɓamtanmo joom suudu makko so réussi so yeehi gandanɗa hoore maɗa ha ɓooyi seera debbo o ɓamta debbo makko kanko yaltin kalis kanko waɗi fof puusi hen gorko ha gorko o naati tawi ne weeli saaha fof o ɓaaji ɗum tan yiilo hoore saaha fof o ɓaaji ɗum yiilo hoore wonti jam fakkude par ce que jam wonti jam fakkude mabɓe hankkadi gandanɗa hoore maɗa gorko sali seeɗa debbo ene yinno saabu ne andi qualité gonɗo e debbo en andi fof no gaddo debbo en jii hay théâtre ji mum ne joué hay théâtre ne jouama e pulaar jouama e wolof jouama e fof fudde andinde yimɓe holko neɗɗo no waɗa janggo e jaam nimsa ɗum noon yo neɗɗo wallitoro muñal Allah wondi koye muñɓe cergal yo won dernier recours cergal yo won dernier recours kadi cergal yo won dow needi cergal needi no woodi cergal yo won dow needi cergal yo won dow needi wona noon banggue debbo wona banggue gorko fof eɗen gandi cergal ko gorko jogui kono hay debbo so tawi gandanɗa ala ko felli so wona hankkadi yiiɗi namdade dande muɗum yo tinno yo won dow needi yo won dow needi a waɗi feere fof a andi oɗo gorko yiɗama fasnakima a wawa wurdude makko tinno ƴeew funtodirde makko ha o ɗacci dande maɗa haw serma ata ɗum jiɗɗa tawa bonirani needi on baddani ma laaɓa on mbiyani ma laaɓa on mbiyani mi woppani dande ma jiɗɗa fof jaaha an gorko ne so tawi gandanɗa hoore maɗa debbo holno wayi a yiiɗi serde ɗum ɗaccon haqqe tinno serma dow needi serma woni cergal dow needi waɗ feere fof gandanɗa hoore maɗa ƴeewa anci serde yo serde yo won dernier carte dernier recours so tawi noon a tiisi muusi a andi fof a ronki yo yaah a andi hen kadi yahata nodda jomum jodɗo ɗon min noon feere fof mi waɗi ka neɗɗo mo jiɗmi ka debbo mo jiɗmi sinno ko sagam en gurdan mayden sinno sagam yata ko mayde istendata en kono mi tawi noon gonirɗen ni en mbawa wurdude jikkuma o wayni jikka mo no wayni en mbawa wurdude mi yiiɗa noon bonodiren mi yiiɗa ƴettude mi yiiɗa dugden surtout ɓasgu nan hakkude meɗen walla ɓinguel nan hakkude men tinno ɓaade ko ni ene wawi an holmo jiɗɗa walla ene wawi taw an a yiiɗa dewgal hakkude men walla mi natti wawde muñide walla mi natti yidde tinno aɗa jaafodiren dow teddugal jaafodiren dow teddugal heddo hakkude men surtout ko ɓuuri hewde dewle men ko dewle enɗam hay sa resani ɓi yumma togoso walla ɓi bamma togoso ndesata ko ɓi kawma walla ganduɗa ko asko woni hakkude mon enɗam mon wasa bonde ceeraɗo mi dow teddugal Sara Abdoulaye Sara haalino ɗo hennene yewtere ɓeeɗo bandiraɓe ɗiɗo gandanɗa haɗa ɓiɓɓe babal resodirnoɓe donki yo wawdir ceeri ayi ɓe jokkodiri gandanɗa hoore maɗa ha ko hen ceero ha connecti goɗɗo o e gorko goɗɗo ha gorko o resi ɗum nawi ɗum Europe ɓe jokkodiri ha kanko debbo o ne waɗi feere gandanɗa hoore maɗa ha debbo ha gorko ceernoɗomo kañumne ha dañi cuddiɗo goɗɗo ayi ko serde ɗum ɗo nafata ɗum ko serde dow teddugal ɗum waɗi yimɓe sene guura yo guur dow teddugal sene ceera yo ceere dow teddugal c'est très important ɗum sa seeri debbo ma dow teddugal wona aɗa duki wona aɗa ƴetti wona aɗa ƴetti jinnaɓe mum wona aɗa haali konguɗi mettuɗi konguɗi cekniɗi wiide yami wattima nenam ndesa debbo gonɗa e mum ha gandanɗa o ma ɗumnina pina ñalam goto mbiya ɗum a watti ɗum nenam mi wattima nenam an non seulement a boniri diine needi kono kadi hay jinnaɗo ma boniri ɗum needi saabu sa wi mi wattima nenam eɗen mawlo Allah ngol konngol so hol asama so ngol ɗumninama walla joom miijoji joom hakkillaji so miijima enen gandi konngol neftingol walla an mi harminima ha to haram haaɗi to jiɗɗa fof huccu an sa woni funnague mi natat julde ay gueɗe mbaɗi ni henen gueɗe gueɗe kane wawi tan aɗa wawi serde debbo taw gandanɗa hoorema wona ɗiɗo konguɗe fof taw wona ɗiɗo konguɗe fof joƴƴina ɗum joƴƴina jinnaɓe mum mbiya min de mi waɗi feere fof kala façon mi waɗi mi ronki yo deej kanko de o yiɗi tan ko seereɗe ala ko namdorata wona ceergal ɗum noon ɓaade hankkadi noon kanko ko ɗum o yiɗi
war min jaafondir kadi mo yerloɗo yaafo ko min ko gonɗa e gallam ko tawi lorla yimɓe so gondi hen lor wona hakkude men yerlaɗo yaafo tawi holko lornumami e gallam he ko gonɗa e gallam yerlomi yaafumi min tawi holko banduɗa kam minne mi yerlimami yaafimama libre noon mone mo fof wona libre so tawi janggo e jaam gandanɗa hoore maɗa seyɗani gasi hakkude mon walla goto mon ko ɗaminno a heeɓani yiiɗi artude tawa gandanɗa hoore maɗa terrain wona mine ɓuuri bonde fof ko jiiɗi artude taw ko terrain ko mina so terrain woni mine ma bomboje gonɗe lawol ittene mbawa artude noon tinɗen neɗɗo noon ene heewi wonde égoïste neɗɗo ne heewi wonde égoïste neɗɗo holto heɓata tan janggo jaam so dañi goɗɗum jaam ene heewi yejjide gandanɗa hoore maɗa ko walluno ɗum e cahalde loofide sabu hay gumɗo eɗen fof eɗen gandi gumɗo ko ala ko ɓuuri ɓattade ɗum sowona sawru mum sawru holloro lawol to kono kala ñande o safri walla ñande o wumtina o wumti o watti yiide o idito weddade fof ko sawru du wawno joni sawru ndu banggue wona souvenir saabu sawru ndu rendemo service kono noon ko sawru ndu itto weddade wala e mum haaju innama dina ko noon wayi kala gandanɗa hoore maɗa nde gonɗa e caɗele ɓurnoɗo walludema ɓurnoɗo takkadema janggo e jaam so tawi a fiɗɗitima ko on kewɗa weddade kewɗa huccade ɗum négligé ɗum noon so tawi jomumen mbiɗen en ceeri dow teddugal en ceeri dow needi janggo e jaam so tawi a yiiɗi artude hen walla on jiiɗi artidirde ɗum c'est très simple on nullata Samba on nullata Demba ko onon tan joddo toon jehtuɗon ɗum noon tinɗen to banggue gurdam so yimɓe guuri yo guur dow teddugal sene ceera kadi ceera dow teddugal tinnoɗen bellen dewle ɗe tinnoɗen bellen dewle ɗe on fannu kadi mbaɗa yetta ha joni mbaɗa yetta mbaɗa jarna rewɓeɓe sabu mbaɗa andi ko rewɓeɓe ɓuuri darade to banggue wawde welnude dewle ɗe banggueji foof noon Allah ne seedi ko rewɓeɓe ɓuuri wawde darade gam welnude dewle ɗe saabu dewgal welnata dewgal wona gandanɗa hoore maɗa jogade ndi garuna welnata dewgal won rewɓe nana ndesa ganduɗa worɓe mumen c'est des multimilliardaires c'est des gandanɗa hoore maɗa ko banquier ji walla ko ministre uji walla ko directeur uji Allah ne seedi beltaki e dewle mumen Allah ne seedi ɓe beltaki e dewle mabɓe aɗa yiya gandanɗa homaɗa couple oɗo couple mbimi ko c'est un directeur walla ko c'est un ministre walla c'est un homme d'affaires mawɗo no fewi omo wone galle makko omo wonde cuddiɗo makko omo jogui gardien on jogui ɗon cuurel ne wonde joom suudu mum tawa gandanɗa hoore maɗa gardien joom suudu gardien o kañum ɓuuri debbo o wonde à l'aise ɓuuri ɗum weytade ɓuuri ɗum weltade par rapport gandanɗa hoore maɗa e kanko debbo galle muɗen o so tawi a resodiri e gorko ene mahi gueɗal manggal ne waɗi hen cuuɗi aɗa hoɗi so jiɗɗa fof koɗɗa ene waɗi hen climat ji ene waɗi hen foof waɗi hen fotiyaji ration ne timmi ala ko yalla ne ñaami ɗum ni debbo gorko ala e ma respect yewtitta e maɗa fewjitta e maɗa kono weela yahata kono weela artata sene yaaha waynta komo sene artintintama musidɓe tedduɓe ala to funto e yaade ha wima ar jaaden ala fof funto yaade ha wima ar jaaden ala nde jolɗo toon ala to jaada toon kew ala to jaada toon guenese ala to jaada toon yangue ala to jaada toon jeere ala to jaada toon waɗede shopping so tawi gandanɗa hoore maɗa aɗa wone galle tan mbimi hay sinno gorko o ne fini foof ene fawa 50.000 tabal ni fini fof ne fawa ujunnaji 50 tabal wima tawi ko manquirɗa wat ɓaade kay mbimi communication ala hakkude mon fijjida jeeɗaɗa ala hakkude mon ɗo mbimi ko quelque soit an a weltaki an debbo a weltaki an debbo a weltaki ngal ɗon dewgal saabu hunde foof ko respect ɓuuri kadi wol guetaji tokoson ene nder dewgal won gueɗen tokson nana e nder dewgal ko kañum ɗum woni ko welnata dewgal ngal wol gueɗen tokson nana gandanɗa ma wiyete ko c'est des ingrédients wiyete ay ndefu saɗa defa eɗen gandi ko woni aliment matière uji base ɗi saɗa dawi ko maaro defata a jogui maaro maɗa a joguima mbarudu ma woni tew maɗa walla liɗɗi maɗa a joguima nebam maɗa ɗiɗo woni matière uji de base ɗi ay wol gueɗen tokson ne waɗe hen kañum safnata ndefu ngu ha safa kañum yonnata pala o ha yooɗa ɗum woni des ingrédients mbaɗa hen persienne mbaɗa hen roofe en mbaɗa hen laurier en gueɗen tokson kono ko kon gueɗen welnata gandanɗa hoore maɗa plat ma o kon yaltinta goût plat o hano jiɗirɗa ni donc wol dewgal ne wol gueɗen tokson nan nder muɗum ko kañum woni ingrédient dewgal kañum welnata dewgal faddude sikirako yewtidde fewji kinde wadde des petits gestes wadde cadeau yon tokson
joddade ne yewde e nder salon an joom suudu ma ɗon jebde film goto walla on jebde match so yiɗima nima fof wona équipe banque oɗon takkodira oɗon beddodira jaganawuji oɗon toñodira saaha gandanɗa hoorema ar jiyan galle kaari en duwaw ar jiyan mariage kaari duwonɗen ɗum galle kaari en walla canki ɗon jaaden duwonɗen ɗum saaha jeeɗen gal jiyan caminen bamma walla an jiyan caminen nene ma ar jiyan galle sehil ma ar jaaden galle gueɗon mbawa kon ni hen des petits détails punnoɗa artude saaha gadda un petit cadeau yel tuksin tawa gandanɗa hoore maɗa hayso ko temedere jarata jomum tinani gaddana ɗum cadeau mbaɗa voyage o hayso ko parfum codna ɗum gaddana ɗum un petit cadeau ayi kon ɗon gueɗon c'est petit détail la ko hunde gandanɗa hoore maɗa welnore dewgal ko hunde welnore dewgal ko hunde yaltinore gu gonɗo e nder dewgal ko worɓe hewɓe néglisata Allah ne seedi to banggue dewgal mbimi to banggue dewgal ko rewɓe ɓe ɓuuri wawde toppitade darade gam yidde weltinde dewgal fewne dewle ɗe ha peewa banggueji foof noon mbimi nder o e powolo foof ha tengti noon kadi e nder o ha tengti e nder o ha tengti mbimi e nder o ko debbo ɓuuri wawde gandanɗa ho maɗa welta fentinade ɗum ɓuuri wawde darnade ɓuuri wawde siginade ɗum ɗaccon haqqi saabu debbo mbimi dewgal debbo jiɗɗo resede bawɗo dewgal mum hay mbimi nder suudu mum hay lelde fewjata ɗum guila ñalawma guila ñalawma en ɗamini hande yettodirde e joom galle mum ɗamini hande yidde yettodirde e joom galle mum ko guila ñalawma walla guila kikiɗe o fewjata ɗum no pulaar heewi wiide ni hitande ñamete ko jamma kono fewjata guila ñalawma an hoore ma tawi ka gorko tawi ka teskatoɗo sa ari galle ma andu oɗo hande holko fewjini holko heblini ma waɗa saaha ngara tawa suudu ndu ene fitta ha laaɓi ende ura ene waɗa darbuji ene werta ha feewi leeso ngo ne werta ha feewi ma andu ganduɗa hoore maɗa guilde hen ma andu asman o ko ƴiwni heddoraka ko toɓa walla wasa toɓde kono asman kam ƴiwni maale a yi jomum lorto caggal gandanɗa hoore maɗa nde yimɓe kirti caggal nde waɗi wonno fof ma yi jomum natataɗo lorto ɓorno comci mum balduɗi taw ko comci gandanɗa hoore ma ɗi ɓuuri horsinde saaha ni taw ko ñande hen soodi ɗiɗon comci balduɗi sooda comci makko balduɗi an salo makko balduɗo keso pul o ƴeewa couleur mo ɓurɗa yidde walla couleur mo andi gandanɗa mo yiɗi kanko o ɓorno o waɗa poppeteri makko o waɗa uranteri makko o naalo o wujo o waɗa foof haɓɓa ñawdole makko elle prend tout son temps ƴetta makko fof ha timma gandanɗa ko mbaɗa gam heblanade lelde nde o heblo o waɗa uranteri makko o waɗa foof gandanɗa wata gam heblanade lelde nde gam yidde weltindema e waɗi rewɓe ga aromatique ko bougiji waɗi ɓe mbaɗa lumiére veilleuse uji ɓe hen mbaɗa gandanɗa hoore maɗa musique aji deeƴi foof gandanɗa hoore maɗa ko gam heblanade gam yidde weltindema gam yidde gandanɗa weltanade leeso ngo ƴeewol worɓe Allah ne seedi ƴeew worɓe mbimi ko lorto tan ko adi ken lelo sen ƴeewi temedere ma taw so wodi hen ko sappo mbimi sen limi e nder couple uji he société men o e nder temedere couple hayso saaha ceeɗu gorko lortoɗo nga ɓuftotoɗo ko adi ken lelo ɓuftoroɗo tan hankkadi a waɗi haaju mum fof nane ndar lelade ɓuftoroɗo ko adi ken lelo e nder temedere ko ɓurta sappo ɓaade kadi jomum wima ɓuftinoma kikiɗe walla ne jippi liggey ni ɓuftima ala ettude tan hayso mbimi ko sarala mum ndiyam yaaha ɓuftoyo ko adi ken lelo e nder temedere couple sa ƴeewi hen worɓe so woodi gandanɗa hooma ko sappo so tawi koto banggue rewɓe e nder temedere couple sa ƴeewi ma taw gandanɗa hoore maɗa fodde 90 mabɓe ene ɓufto ɓe guujo ene mbaɗa poppiteri men mbaɗa crémaji men mbaɗa ñawdole mumen ko adi ken lelo ko adi ken lelo rewɓe ɓuuri tampude gandanɗa mbaɗa ɓuuri tampude yidde weltinde kadi rewɓe yimɓe hewɓe cikkata ma taw to banggue lelde ko debbo tan weltinde gorko ala lelde ko moni fof foti weltinde goɗɗon kadi kala mo yitaki hoore mum e lelde musidɓe tedduɓe gueɗe ɗiɗi ne doki ɗum ha heeɓi tati gueɗe ɗiɗi ha heeɓi gueɗe tati kala mo gandanɗa hoore maɗa weltata koye lelde ɗeɗo gueɗe ne doki ɗum joom suudu ma weltintama walla joom galle ma weltintama ala gueɗe ɗiɗi ha gueɗe tati mbimi ne dogma ƴeewoyde banggue goɗɗo nawlirde walla gandanɗa hoore maɗa hay ceragal nani hen
sabu temedere debbo nan namdo seram taw wondi ko weltake gorko weltinta ɗum sabu eɗen gandi hunde pop aduna debbo no wawi munji haydi ɗum dépensement ne manki eɗen mbawi munji min jo gandanɗa hoore maɗa pulaar heewi e sugundu ɓaleru ene wadde ladial basal sugundu ɓaleru wasani ene wawi janggo jaamo dañoya a dañi ɓisgu suga he ɓesɗo ene wadde basal dañal ene wawi ɓesgu ma janggo jaam dañoya ene wawi Allah ittoya kono to banggue lelde a weltinta joom suudu maɗa a yettata ko ɗum foti yettade ɗum a weltata ko gueɗe ko ɗiɗi joni waɗa ɓuuƴ ha yalta e dewgal he joni waɗa ɓuuƴ ha yalta mbima e dewgal he gorko ne c'est la même chose gorko ne c'est la même chose so tawi tan gandanɗa hoore maɗa mbimi a dakmittako e joom suudu maɗa a dakmittako joom suudu ma weltintama gueɗe ɗiɗi ma woni ganduɗa yi banggue goɗɗo walla adduyi debbo goɗɗo sa ni cergal ni ne ara hen ni cergal ara hen saabu sa tawi a adduyi debbo goɗɗo walla so yetti yaade banggue goɗɗo aɗa waɗa ko Allah yiiɗa hankkadi a natti jogade ga haaju par ce que ko jiyata toon ko a yiyata ga saabu eɗen gandi enen fof eɗen gandi fijirde ɓuuri hedde dagama e ko woni galle ko jeyɗa ko timmi a natti jogade ga haaju hankkadi a wattata yaade aɗa bonna yaha to kalisma aɗa bonna yaha to tama aɗa bonna yaha to hiya bakkat aɗa woppi ko woni galle ko par ce que welani way kono cukalel ni cukalel kala so safiri safiri woni so wona ɓuurto haɗede kono toon doganta ɗum noon tinɗen to banggue wawde moƴƴinde e dewle ɗe welnude dewle ɗe yo dewle ɗe yo belne dewle ɗe yo belne tinnuɗen belnen dewle ɗe so dewgal weeli mbimi ɓuuri kañum woni aljanna dowlaral leydi ala ko neɗɗo wawi dañde e gurdam mum gandanɗa hoore maɗa belema ha fota e belema jogade dewgal belgal saabu e nder dewgal belgal kam hen besgu barkingu yaltata noppi maladi puɗata koye hoore maladi ɓesgu barkingu yaltata koye dow dewgal belgal tinnuɗen beltina rewɓeɓe tinnuɗen beltina rewɓeɓe tinnuɗen ndentoɗen woynude rewɓeɓe e nder cuuɗi mumen tinnuɗen ndentoɗen woynude rewɓeɓe e nder cuuɗi mumen kala ko neɗɗo taaro e aduna gorko ne taaro e aduna yo rento gandanɗa ko woynude passe mum nder cuuɗi muɗum o woni passe maɗa joom suudu ma ne yinma ala ko hawanima kono an ala e mum haaju a teddinani ɗum ñaagoma sabunde mbiya ala ñaagoma temedere mbiya ala jalta boowal dokka toon ujunere dokka to ujunnaje 5 koye heeɓe ma fof ma waya ha tampa an cikka maaro ɓawi tan ration aɗa soodi sakil ma maaro e bidon nebam aɗa soodi cuisse poulet aɗa waɗi nder frigo cikka maaro hankkadi ɗon aduna haaɗi ala tinno debbo mo gadduɗa mbaɗɗa e nder galle maɗa yo ɓurane rewɓe fof teddin ɗum ñammi ɗum yarni ɗum waɗi ɗum dans les bonnes conditions sa fini subaka ndaar yeeso mum beele ne welti so tawi a yi yeeso mum ñirɓini waɗa feere fof ganda holko saabi yeeso ngon ñirɓini holko wondi holko muusi mum so tawi aɗa wawi ñawnandemo ñawdama sa wawa kam takkoɗa sall makko mbaɗamo assisté ñawdude caɗele aɗa fittani tan ittude ko probléme jiɗɗa wonda ala aɗa jogo probléme aji taw ganduɗa musidɗo ma o wawa ittandema walla mo gonduɗa wawa ittandema ɗen probléme aji mais haalama haala belka deña hakkille maɗa waajoma o ala moyen o yalti hokkiɗo kono noon o hokkuma peeje walla deña hakkille maɗa walla waajoma hakkille ma deeƴa non ɓuuri kalis non tinɗen kadi neɗɗo walla mette gonoje e ɓernde neɗɗo ala huytata ɗe mette so wona dañde mo yewtide neɗɗo noon hoto jewtidiɗo ma ɓuuri joom suudu maɗa walla joom galle maɗa tinnoɗen ndentoɗen ganduɗa wadde accumulé probléme aji e nder ɓerde meɗen tinnoɗen kadi uppen itten sikki sakkaji rapport aji bonɗi joom suudu ma wini joom suudu ma waɗi ni joom galle ma wini joom galle ma waɗi ni nanga ɗum nder ɓerde ma ndentoɗen ɗum neɗɗo yo andu ko joom suudu holko mbiyetoɗa joom suudu ma waɗi ɓaade ko joom suudu maɗa kay wona hannde ganduɗamo holko poɗɗa wiyede joom suudu ma waɗi mbaɗa e hakkille ma aha joom suudu ma waɗi ɗum walla mbaɗa e hakkille ma ala joom suudu ma watta ɗum hay ɓiyam jibinɗa tan wiya ɓiyi meɗe waɗi ɗum ɗon ala ɓiyam mi sikkani so wona taw hefti nde kam mi andirama on cikku par ce que an jibina aɗa andi mum joom suudu maɗa mo ndesɗani walla joom galle ma mo gonduɗa holko foti wiyede waɗi an hoore maɗa foti miijade de loin miijuɗa ganduɗa hoore ɗum ɗon wawi wadde walla ala
ɓuri bonde fof ko neɗɗo gonɗo nofal gotal debbo noon gorko fof mbiyeɗa joom galle ma waɗi hunde tan mbaɗa ɗum e hakkille maɗa debbo goto mi yiiɗi omo lelde omo woni cara joom galle makko omo jooɗi cara joom galle makko ene afli koyɗe makko sehil makko noddimo wimo an to gonɗa o mboɗemi galle won galle tan aɗa woni galle tan aɗa ɗum joom galle ma nani ga mi soynum joom galle ma nana wonde debbo goɗɗo ƴeew joom galle makko nan lelli sara makko mais sehil makko ene wawi taw wolmo yii ene nandi ene wawi taw fen gam yidde gandanɗa homo aɗa bonnude wi joom galle on musidɓe tedduɓe tinnoɗen bellen dewle en jiiɗino jokkude yewtere nde kono wal haaji goɗɗo jettiɗo en ɗum noon ko ɗon dartinten yewtere men hannde mbuɗal yumen alarba eɗen beltiniri yewtere nde no dendagal musidɓe men dendagal pelle meɗen pelle yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr no mbawi wonde foof kalde Abdoulaye Sy fedde yumman almuɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé fedde yiɗɓe Haali Abouba e gardugol ceerno Oumar Ly ha toon to Guétama village walla Guétama walla to wiyete Guédé Santhie Guédé village ha Guédé Santhie fedde yiɗɓe Haali Abouba e nder Nouakchott e gardugol hono sokhna Ramata de e ceerno Abou Thiam e dendagal bandiraɓe to mbawi wonde foof on calminama on juurama on beltanama yo Allah rokku en ñallude e jaam